kwarsa hatta mayde hewde suudu baba hatta mayde ngar bismillah ma Abdullahi Kano Abdullahi Kano mbuyira hala ka radio ngoro jetta ha eskay hala ka radio ngoro jetta yalla yebbu dokku dana yekiti dokka dana yekiti ko Allah yekiti ta Abdullahi Kano Allah yebbu do sidi modi bodde horante nodo jawdi hatta mayde kwarsa hatta mayde yidede hatta mayde hewde suudu baba hatta mayde kan jallo taniraabe nyaaka weediraabe nyaamo labaabe dande won kowlanaade dargal waliyaabe goto fu yoppi ko adu anaba adaba joji aduna kono ba joro yimbe Said Nuru Sall a reyawi Said Nuru Sall gorko doden saagi doden tan mi ci toto neddam mo sile gise a sile gise demi Boakari sile gise noddi ma wadi ma invité ko mabu an ka mabu hono mentirtamo hodum kalantamo bi mi mene kam nodde ko do don celli ni ne sile gise ko be gotum no bute latte bargo ndiyam didi bargo ndiyam joggo wana gotum ko ati ngad ndey mi ne sile gise ngara gol ngalda de boko mabu chanyo o jama yo e mabu be sanyo be gese ngana gotum de ngana gotum ande mi ne makko min ciirno de be noddi sile gise be mi bodede sile hodum noddirda Boakar Senegal fu nan jiimi do hore ma o Haydara wana o waawi hoddu wana o waawi halde Haydara ko mi de yidi mo tan so dodel indama de mi rewelto mi ami de salmi na dodel nabe wonbe gam won dan yen kobe e jodi be fu mi ami de salmi na ha yoddo den do re ko mi hoddu wela hala wela ham pade jo hammadi ham pade yalla kokiri wal kakiri wal kakoto ngal bibbe janam ngal bibbe mudum kaketa kakonde salli fana e lasara fini bete daddi salli wali sella jumpi sawere wadi chabeje kodo bete jonguro hakku nange jalal mangal jebirgal mangal waketa ke ronde taketa se tan waketa ja balaje dase taje choddungul gond falandu gandal ha amadu jari kandal barka amadu jari kandal barka omo leli nyende wajere kanko ham bodejo rewbe makko dido be ara sere makko wela takkade en min wiata rewbe kumba woy en takka woy en sa takki ke mabbe jawdi ma bonan sa takki ti ke rewbe diine ma bonan basiru balde basiru balde albarka usmana balde misira yalla yobu ti jani balde gidero bokar ah suga be murti koy ha hande so mor wadi mor so woni cade kecce piti kol ni jambare bana keddi gede tati gila Allah hokede yarande de chamay pullo e puccu e goga Allah danejo gila de kebi dawla de chamay hambode jammadi ham parti yalla kokiri wal kakoto ngal bibbe janam ngal bibbe mudum kaketaaje ko mo jodi penduru buule de bangi makko nyaamu faaja ana bangi makko nono mo jiida e mabbe fu sa yiciti ga ben ul ko darta ko ko mbi wabi ko debbo maada so debbo yoni so wana seba tati musti halaka so debbo yoni seba tati uti da tati rawna tati tal tal gedo eskay siega fojine re jam la ilalla ila ilalla muhammad ya ra surullahi holani maide sakone maide kefer Allah jireya jalla nakira tullo nambira oda jema e jammi tira tullo mi dalmin kido Allah kido ngende kido julbe ya jalla jamiri pulo nambira sa
neɗɗo fi debbo mum batte yoɗaande so woyi a seera mum saɗa wuɗanno meere so rawandu esa majji ay mbino pondira toni ma jaade bawdi bibbe rimbe bibbe fulbe ana beddo biyeji sefa ana cierna mine sadde ciawdi abdoulaye mbalo giro yere bokar giro yere bokar ona kam on bakli tankali ci walla mayi ko soori de alfa mamour giro yere bokar ah jam demba hey mi halani ma bibi bemi fawru so weti subaka jango bali wuro go fu ana halfina an aynodi fawru no wali ana woya fawru wihi alla bonni ko fawru suusi alla ndokeda bali wuro ana aynoya ana woya koy wala dum boyammi koy bemi hodum boyata koy nafike njabata ne weta na bo bonna nanga alla era takka de faja ha kanko faaj hambore jamma dem faade yalla kokiri wal kaaku to ngal bibe jaram ngal bibe mudum kaake taake fini beete daddi selli wali sella jumpi savere wadi chaabeje kodo beete jom saare hakkunaage jungo makko nano ha ismaila jaw suga bembe ja darol yottata ko do ismaila jaw al barka isman usmana sande giro yaro bokara e suga be giro yaro bokara ha de mayo go sori ha diko sande giro yaro bokara gilla mi wawa no inde fami babi baye tande finara ha ta dambi mayo go soy suka be ni ngadde sefa sa fondi ko buri ko bura ko buri ko tikkat ha alaji bokar ha da hode ma inja girer bokar tawla kindo abu dagi jeci e hoddi mun kala e mutaru gano a wacce galle tan tan be gombe don be jotor mun kala yo kala sewdi ngasiga ma jotana a jenum kulla jenum dando jenum moje jenum o ngel saare ko non tan ngi ti nguy ka e le leedi ndi e hoddira lay bawde la seega ko seede ma nyotana ala jalfa kusel misra kutel ala jalfa balde ala jël fa misra ko del sega ko sede kan ci ragal kan ci ragal ka tan dem ba toro do eh fa ko na yidima sey dem ba toro do dem ba toro do yalla yidum ka ci ragal ka taw o ma joni yakore rimelawbe
ko ko bira ko wi nam o wi ya aduna yam hoto hoduma ndu woni o wi hoddam ndu anni bari o wi wadnam hoduma ndu fatla kam say galare mi dum bi say galare ko bira ko yi waddo hoddu joodi an hoda say galare fa boy o wi ko ko wi nam o wi bar hoduma ndu suka bere o bana chawli mo jiida mabbe fu en dubu nan nandi hono perde ujiri sapori dial mi waawno sifaaji rewbe sanne joni mi laa mi wonti maabo cierno amadou tidiane man ngunna ci mi natti haldu so wana dum mi waawno su araw e mara gaji sifoto no rewbe o wi so siko debbo yodi so wana wana mu hafa hafatul baydao ghayral mufarati taraibuha maskulatun kasa janjalin ka bikri mu qanaati bayadin bi sufuratin ghazaha namirul ma'i ghayral muhallali tasuddu wa tubdi an asili wa tattaqi bi nazirati min wahzi hujurata mudfali wa iza hiya nasatuhu wala bima atali wa farhum yughassi al matni aswada fahimi way mu hafa hafatul zuga debbo baggo jetti baydao tawa ko danejo ghayral mufadatin tawa wana mawdo redu sanne tawa dadorde makko de annande honno kowral machine gal garaji mudum gasi tawa omo sewi tati omo buttidi tati omo rawni tati omo bawli tati pedele juure di tawa na cewi dane koygal gal tawa na sewi dane de tawa ana sewi korlal gal buttida gital gal buttida ko heddi ko mi halata to cagal joni mi mabbo wali yaabi Allah mi jabata halde ko bonni dun ne buttida kanko suka debbo so turike endi di mi Allah ko bar so darti ke dotade bi Allahumma rabbana wa lakal hamd ido joni mi woppidi sega pam mana suka bi rewbe yodbe tan jalla jodare wana hono jodi ka ngadu dide rewbe wobbe an ton nan non jalla jodare yodi tan wana jodde wutte mun wala bedde so debbo yodi sanne so ciki ni koy koy fa laabi ayen so jali hakuna ni koy to wala jodo toko soy be woni be imoral kay sifotobe do woni jala jodare sa teska ki koy yeta koy horo benno sifa imoral kay sifoto suka debbo tawa yo kafi do non tawa endi do anandi hono bernde ujiri sapori yahi fa weli telake lay tafon be do ana chawndi ham bodde jammadi ham pata yalla kosam be france dam ana yeso makko do dum woni sangara min wiyatum kosam be france o yari fa o mandidi o imaabo makko o yawat do yam hoddu mandu kotna kam saygalare mi dum di saygalare ko bira ko waddi hoddu jodi yeso makko do ana fada saygalare fa boy o ko ko inam o joggin hoddu mandu ko joggin hoddu mandu o yawat nem to jare ni ko bira ko yawdo jare ni o fewru nam do cuudi cokki ko fewru ni mo cuudi cokki o wi liggi ti mbaso amani do o liggi ti mbaso o wi humtum o humtimo o hoddum tawla ton o bi tawi ton kudi kangi e kudi kalisi danejo o bam kudi kalisi di ndokka kam kudi kangi di ngadde cokki mi yawaba cokki o rangi kudi kangi di kanko e kobe ngadde cokki o wawi ko o talliti e leedi jaleede o samoy ton do koyde pendur bulen o bami koy ngalo dampele di o hema ba na famde ko wawi cokki be ngadi dimmal o wawi mabo o talli gaay leedi jaleede o sami do koyde faaja o dampi koy ngalo leedi o hema ba na famde ko wawi cokki tata bangolo talliti do koyde pendur bulen o jali pendur bulen wi mo ham bodde joyi nam o ham sa pate ko de japate kulle segu bambara kunaali hamadi mate wana mabo ma ngadata cokki mate mabo ma wana rawandu matan hamadi o wi wana bubu ardo galo anna galo amina galo kunti ngurori galo tikata je gabe galo siro kondo koboro kontago siro jantali siro janale janke weyama kumera atama bawe ngaccal ciakal ciarngal ciakati gal suudu ardo bubu belegelaji wana pullo mo nyamata gacce galo wana bubu ardo galo baddata wana silama kayere era dane ngadata wana mamur nuldi bulkasum tayir bulkasum tayhibu bulkasum chalido ko morotobe chalido ko modi babe kali jaddo ko morotobe kali o kanko hala morotobe burni mo hala mo serambe o yi wana mamur nuldi kalata o wi ana hodde ar wadde e mabo mado ciokkala jalla jalle de honno bi girraji wala bi ardo ngadata ni hamara tabini min jalla ham godaje bamti fetel gel o tukki hakkune endu endu pendru bulen oy pendru pendru wi nam oy rutta e hala ma kam nana pul pendru jalton jalede rew anton pendru wi hi hamad yafam
mata ko kalmi ko Musi Mamadi boy min mi yanano e ma tan min ko mi debbo tan min ngeñi be garta so mi kam awadibe ni ladde hande mi yanano e ma dendiraaje kono bubu ardo gala buri andu dema so worde kabi ladde Mamour nulli burkasu na andu Mahamadi so worbe kabi ladde silama kardo silama kardo anduma so worde kabi ladde Mamadi yafa mi yanano e ma tan o itti fete ngele becce pendru bulel o jofi do jawdiri o felle jawdiri ndi ndi sami leydi nawma en mojere en nodda jawdiri ndi hirsa utta maro tarta nebam tayna cette darna uludi musude musuji dawadi ana ndarta carte identité fa kebano narra jakka gie fa boy wali balle didi fa be jeggiti halaka han bodeji hirtiga fa haari o wari o talliti dow leso makko o wi ha hay pendru bulel pendru yinam o arbosam seeda de yidi danade pendru bulel ngabiri caggu tagal ndadudi to o woni mbosa hammadi fa hammadi fuddi danade ngoybindi kanko pendru o wi hey o jale jale de banto cek dorde o fabbodiri juude makko samo caggal ndadudi to han bodeji fili wi mo pendru hodum yalata o hammadi adande ko jalammi oy min kam mi anda ko jalta hodum jalata oy hammadi oy na moy jaka hunde fana hidda jaka hay ciusal na hidda hammadi ciusal mangal hiddi ngal seeki ma ngal wadi ker joni satiki rewbe ma pellata jawdi bali pellata o wi sila makardo sila makaso tikki wana rewbe mum pellata o wi hammadi o wi mamour duldi so tikki wana rewbe pellata wana jawdi pellata joni so tawi ka gorko aya ngadna ka boni bongowel samba yara yarali ko be yarali ko de gaysumbu o mo jogi ujinaaji nagge ujinaaji jeegom nagge ole min jara kosam nay kesi kosam nay min jara dam hiddi hammadi ngadna min kosam nay kesi du woni gorgo bana jaldi rewbe mum bana fellude mabbu hammadi ciusal mangal seeki mangal wadi ker ngal seeki ba fangal wadi ker o wi tan ham podejo pendru bulel ham bodé ñen munde o hirtaaki fini suba ko haccitaaki o bo jogi ndima ngana wi ballo yu baade o wadi mo mulfe jaka walle kirke dab dolle gondolle gandol kulu bila kuru tefe tefe le me dangaaji daariji muñure korondugo iraade haksi zamzi ne tutango lewnata su fufango yorna ciaka yu ma mi da tam paadu jogi ha kabido mojo kabido duwanaado ara darani leñongol ada balli leñongol dum ko lertere de aha haydara madila hay alaji misira hakki hikka hebe dubi tebe dare koy dum woni anniversaire o wallahi badi hasimi bani quraysi imami bubine nyende khaybara do nyende mama nyende badiri do nyende mama nyende hunaini do nyende mama nyende susaka halade do nyende mama nyende handaga do nyende mama nyande uhudi na jende mama ma en gar ngaden walde badiri so Allah jabi jango mine sega pam min gar dum suufene sarifabe haydara min ndokka dum zaman o heba ko yewtira ton utu bata bur rabi ata en bara ton say bata bur rabi ata en bara ton abu bakhtari bun hisami en bara ton nawfala bun khoylada en bara ton zamatu bun lasa wadili kindi en bara ton abu jahali bun hisami en bara nyende walde badiri ngaden dum hada e sarifabe ngaden dum souvenir sarifabe jango insha allah iza aradallah so allah nyaawi min hala horde ko ordonateur fannuji fannuji hala jogi mi do nyaarumi hen fof mi halan ha timma mi darata ko hen hay wure mi jejjata hen gol wala nogase joy de mama haba de fu mi andi nyende badiri nyende munde kanko rasul sallallahu alaihi wasallam o yalti o bamti juude makko de o mo be ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya ghiyasal mustaghisin aghisni ya ghiyasal musta bubakar sidigi wi haldu jamjam rasul sallallahu alaihi wasallam haldu jamjam mo kalta o wana paho allah wana paho allah nana ko kalta ko bamti gite ma de o bamti gite makko de malaikaaji ujunaaji joy telli di gandano neddo soppirte kanji sodi luuke de tan mayen ebe jogi sila muje allah bi be cioppiron no yinde cioppirne jon non hala ham bodde ju bodde taf ngal e ndiyam ngal e jorndi yaadata so wana neddo o do geese taja so o do geese jola ham bodde jo
o wadi ndimango o biya nal tangal yotti ke sari faaji ya Allah yobu doku dara yeggita doka dara yeggita bi ha ma sari fi haydara tara sari fi al hasan biya yo Allah yobu doku dara yeggita doka dara yeggita ko Allah yeggita ta Allah mo yeggita ta o ya Allah yobu abdul mana kiro yoro bokar ye kiro yoro bokar sunabe be finni de abdul bali kiro yoro bokar tala geno eske abdullah lembe kiro yoro bokar e Allah kon bala daga biya kiro yoro bokar mi way je to be ah ayo tan Allah akbar ndiar wani ndo immi gilo haccitaki o wadi puccu o kirke fade makko yottade nyaana ngali mabbo makko adi fu yawtade mo ko biray makko o yade puccu makko fa wodo yaya jawo misra isa yaya jawo biya sefa ari yifa ka teddi biyeji fade ma da wiide ada hula fade ma da yade fa goddo la dutula umar bari misra isa sukabe be hankatin be podiri de ya Allah yobu ne nadu dani lawongol juudi fu a hawrale nyaati gebe mojju so lawol juudi gujju jabaade bangal ayimi hala dima bimi fawru yey hocci saaku cieli tew dordi fawru ndu anda ko saaku cieli fawru ndu labita baylo o wi tafanam labi belki mi ardani ma saaku amani baylo o tappi jambi seeki saako o yi cieli di baylo o jeewi cieli di fawru ndu jeewi baylo iti cielo godo ndu wadde jeenge seeda woldi jakki o jeewi baylo o iti gongol kadiru o jakki fawru yey baylo arani gongo est ce arani lebam kiro way taf hade ma jakkude cieli andu ada Asiyadu Diallo Jainabu Diallo Jainabu Diallo Yaya Diaw Hajjadu Diallo Yaya Diaw Ako yi bëram Maymuna Balde Mayo go soori de Amina Balde madam Yaya Diaw Eskay bi bëre wu ha Ali Ali Biya Allah yobu dokura ne yegge do karade yegge te cho suka be jokol be ah o wi labi ka ko labi tan o wi wana labi tan de sa wa wa labi am ki tan mata jakku ci lemdi o yoro labi ki wi o wi ki welaki met ki juuta ki rabbi da ah o mi anda ki o sa anda wakam labi wakam ci lemdi du ya o wi yi tan ri bam tu ci lemba fu ni tan abari bam do jeli bam do jeli ma jay lam eh jannan hala ham ko de ngono den ham sa parti e kudde je parti bu mane bu da ja da war de war seli ko kiri wal kulbini gal ma ba ko wi hoto nyaaten o mi da teta e oli bongo wel samba yara mi wadda na fulbe rewbe be be nyara kosam nay kesi be bi kosam nay be nyara dam hiidi dar wanda be jetti nyaana ngali be benni duba kasih tadi kasih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ka jitu ala ta ta jitu ala kar ba se alhan ke kar ba alhan ke wa sa ka ba jitu ala adawani galle ba ma ngar ka ni gere ma won jano ni dan ni ala gileya mo arti galle o o mo hersi o adali kanis o adali haydara o yetti o mo ngano o mo halde ba ma ko yi ba Mama ko mina oi bo alor ko yimi ro ko bo faransi jano Mama ko yimi awo na beli ha ko to yimi do joni arde berema a arde e pama e dido e me am jalo do ka me yaari gawri ha babu la wuri kala ko ne kala tan no ana arti galle babu woni mi dañe no rewbe jass ba woni ko mi re ban no rewbe ko gonno kala ko ngal ko galle mo mi re jaggal ala kire ya do no ana andi ya ko jaggal ala jogi gidi yeso ala jogi gidi jaggal ala be ber ko ni kongol ma ala be ber ko ni adi ma a arti galle babu ma di do bilangaji ada wali di de
kodo gareji hen galle naare le min garata demini min tata tata to wala no tew ami akude duule yaare ni jol fo o wakati fo ha mai sa fal wakati fo mai sa fal so yidi ni wato mi se kanu mandara itu de kwani o ka bani kat kat e karto mana I'm
wakati yi mi wara ko nafar wakati yi mi wada ko jalli bo jeni fowru wakati yi be manta nelaa sallallahu alaihi wasallam wakati yi manta seere be waliyaabe allah wala ceerno am ci jaali ma dogul ma ci la ba koor wara wada na koy ko wo wara sa haalde makko o moosam jaleede sa haalde makko gikki allah o moddina wakati yi ni halde hore cerno passe mun daga da haen luga wakati ni halde hore cerno ali cham cewnga nawgala cewdo he cewdo cewdo mo hege cewna fatade tutade ba ko ngana tatano wabbe so tutade ma tatano na gite wakati ni halde hore cerno passe ku ko sulen wakati ni halde hore cerno ko gari kanden daabe jomade gobe gatti suudde nacce suddibe ko wakati ni halde siri famedi cerno amadou mohammed makamel hore yi wakati ni halde ko fulle har amle huunde jabbobe ko ko jodi mum taadiraabe kedde jande gara taadiraabe kedde jande hono mamadou umar saltama kundayel hono maliki amadou dem ko gara on sal maliki yor dembe maliki ban meli gara en warode la ci sey laam ne fu fu ngayal foko en siri yel wakati ni haade ni cerno bes mu cerno la sar hudal layel wakati ni haade cerno mahamadou hanin salalate wallahi mi yeere be har wakati ni haade ci wori kar kanti kar yakko ko kan fere kawado yende bari kawdo yende dokka do karaba kanye wali ya amadou be suwal bare ma bulle suwal bare ma bulle suwal wakati ni haade hore sheikhou salam nasi de wadi ngurna amay ay misira albak miyaji ma allah ala jiraya miyaji ki allah